Kon artiste ma préféré Safaray min ala min gom furange I love you to meet you awa ko dem song goto ma préféré sum authentique di somo yaltina debbo makko rek ne weli machallah oyiro oyare bele makalay mete kal hen ko heptima inno Allah tan moda ganda ko hoddira mbaɗa wayi fadde ma haysa leer ko mbaɗa foni yodde ma ɗum ko naturel ta dumande ɗami tel jaranga ma deflune ndax mbagel yab assalamu alaikum bandiraɓe on calminama fof inde mon yettode mon on mbiyama yo gone jaam c'est votre sister Sala encore une fois mbiɗen ɗo henna e micro trottoir ɗo to Malika plage Malika comme d'habitude sa wi nguli ayi vacances mbiɗa plage donc hande en garan ɗo kadi encore notre mbaɗen questionné bandiraɓe hokko addiɓe ɗo e plage et aussi ko artiste maɓɓe préféré ɓe dokken kadi sonɓe préféré aussi sans plus tarder cameraman toppuma on va y aller. Assalamu alaikum. aleykum salam Badda sawar selli modum ni aɗa tambere kan kay alhamdulillah mara ba jam inde nde bikalo boss to jeeyeɗa e Fouta men Sinthiou Bamambe sin bon ok hoɗuma ɗo hande hande mom addi kam ɗo ena tan ko weltade presque nde taw noon beelamo ne moƴƴe innam aade toujours yaltude mo change air walla ƴewdemo andude kono foti moƴƴe makko o waɗa ɗum ko hunde moƴƴude makko e donc mais noon mette Sénégal ɗe fiya ñanden ɗen jeeya hen daha gueeƴi o meeɗa fesirde ndani yimɓe mbeɗa wawi widemo no mbeɗa wawi widemo sénégalais ji ɗi sa yi hande ɓe jaaɓi yaltude kamɓe foof ko ardeɓe ittude stress o presque tellement koko metti yimɓe mbaɗa min kam mbeɗa wawi widemo hayso min tan ɗum addanimi ɗo ene dañi temedere neɗɗo ene jeeya ko addi ɗum ɗo nde taw noon kamɓe fof ko ɗum ɓe mbanno suivre temedere ko en mabɓe ɗo ko ɗum ɓe mbaɗanno suivre kiidaji ɗi do noon guila yimɓe jooɗi guila nden moni foof acciti mette ɗeɗon ne jeeya hen kadi noon kadi ko weltare no feewi beelammo woni hol toon caggal nde garɗon ɗo kalɗon pular nde taw noon neɗɗo aɗa ara e nokku jiiya ɗon bande o salo haldude ma ɗemgal mol ngal aɗa ara e nokku jiiya ganda oɗo kadi ko bande kalda e makko ɗemgal ma ngal o salo kadi jabademo ɗum andi ɗum ko mankude tiɗɗede waɗata kono ene weeli jiiya bande hom haala ɗemgal ma o tawma ɗo ɗemgal ma foti haalede nde taw noon ni ko hunde welde mais noon hande sen gari ɗo e Malika place en garde mon ami mon frère Ousmane ko Madina Gounass Nadio way ko sehlabam gardumi ɗo mbi pourquoi hande min mbawa arde ɗo min change air e nder Malika place nde taw noon parfois neɗɗo ene weeli o yaha o change air nde taw noon uddade nde tan ma uddu hakkille ma kadi encore mais ni ma dañ ko miijiɗa ha wayno leydi mais ko weltare noon caggal yiide min e ma aɗa arde baaba galle nde taw noon ko frère gurdiɗo seeɗa gurdaɗo noon golle kewɗe goni hen mais tellement ni ne weeli ene yooɗi min kadi ne nde taw noon ni so waɗama tan pulago yahat partout neɗɗo ko an tan wawi jinggude ko joguiɗa ko ha mbawa kala ka jingani a wawa dañde haydara mo wawa jingande hoore mum noon wawa jingande goɗɗo mo wawa waɗande hoore mum wawa waɗande goɗɗo avant kadi waɗana woɓɓe wadde waɗan bande en ni ne weeli ene yooɗi tellement min moom ene weeli kam min tan banggam presque min mi wawa dañde ko ɓuuri pular mi wawa dañde ko ɓuuri pullo so goɗɗum ene sotterno pour gokkeɗa hen jewɗa he o jaranta kam kono ko gommi ko hayso ko neɗɗo hokki kam en kadi komi anda wiide kadi jaranta kam ɗum tan yoni kam min way mi weltima non jarama haalma yooɗi feewi mais ha joni en gattane ɗo émission yimɓe andu hol gonɗo artiste ma préféré ano artiste am préféré ko Baba Baydy Mal kañum woni mo tawɗa hamin keɗo ni ba Baba Mal moom tellement ko artiste am préféré mo gandanɗa hay goto suɓanakimi ko min suɓani hooram aɗa neɗɗo ne weeli hunde foof taw ko an suɓanto ɗum hoorema saɗa yiiɗi horfata yimɓe mbima ya yiiɗo e oya yiiɗan hoorema saɗa haala ko weeli kadi horfata yimɓeɓe mbima haal ko weeli ala ƴeew andude ko weeli ko tan kaala ko nden ɓurata ɓoyde hen Baba Baydy Mal wax dëgg yalla ko min suɓani ɗum hooram so natti ɗum exir mantuluji gawlagu walla hoddu dogondu wasa wadde musique haydara ɗum tan so mbeɗa heeɗo mbeɗa taga ɗum nena tottami inspiration mawɗo way wax dëgg yalla e joni dokkama son goto Baba Mal ganda préféré ma mi rokkuma so Baba Baydy Mal to wiyata lele yo lele Africa ɓelitral salminima mi haɗanma ɗo presque mi seeɗan
presque Baba Baydi Mal kam mom somi ari mbiɗa wawi addandem par étape mi addama sowji ma heewa kadi ene woodi somo goɗɗo mo gandanɗa hoore ma to wiyata bandiraɓe fulɓe voilà ko dental ɓuuri ceeral voilà aɗa andi Baba Baydi homo heewi porolaji ɗi gandanɗa ne fiya ɓiɗɗo pullo ñun nak ka direct halpulaar no daw siman moy daw siyo ko tamit ene doga e ɓiɓɓe fulɓe foof Baba Baydi Mal sowji makko somi wi mbiɗa waɗa ɗum par étape mi wawa gaynude mais mi tottuma somo to wiyata o yiro yare timi baygede dayaro jineji nyata gari jabimi ajunga merci a jarama ok eko welta tan voilà welta machallah c'est on frère ngenda ko nedo moƴƴi voilà après jahan ƴewde oɗo frère goto assalamu aleykum ça va frère maaleykum salam mbaɗɗa aɗa selli mawɗum ni jam tan gonɗa mo machallah ko adduma ɗo hande place he hande min gari ɗo ko min Sehlam Bika Boss min gari ɗo ko min e Mignam Ali min gari ɗo hande ko foftade e yidude bandiraɓe amen ɓe ganduɗa hoore ma somin gari ga mamin mbawa futtude e munen ɗo ma dimin ga aɗa wawi haalde artiste ma préféré artiste am préféré min mbiɗa wawi wiide ko Baba Mal e son gol préféré Baba Mal son ji Baba Mal mi yimanma hen so goto to yimata ndungu ori kam walla mi yaha to Fouta ndungu weeli kam c'est bon mi ha ɗon nden e comme que voilà machallah ka artiste dokkami ɗum ɗo goto tan seeɗa tan freestyle au fait freestyle eyyi ɗum hande so a namdima ɗum ma heeb holko jiɗɗa e freestyle bañi holɗum mbaɗa wonde foof hokkam tan soko acapella walla so tawi ko impro walla ko e wonde foof eɗo wattutu kam micro eyyi jafuɗa noon assalamu aleykum bro jappunopima jangu oɗo message komino nelduma gilani gimmiɗa hakkillaji nanayma bro fo no humpama tefaŋaji kala e sahamɓe bani jettoma belemma kala e mette kala hen ko heptima inno Allah tan moɗa ganda koko hoddira widdu gayno ñagoɗa widdu seke ɓernde ma tesgu o no sabbima tefaŋaji kala e sahamɓe bani jettoma belemma kala e mette kala hen ko heptima inno Allah tan moɗa jarama dey machallah jarama vous voyez ko noon tan ko noon c'est un artiste aussi qui a du talent from MZ ok mbaɗɗa mi selli a selli alhamdulillah ko adduma ɗo hande min aɗa ɗo uftade e suude bal an tan goɗɗo addo eyyi ala mi arde boyi jaam eyyi a heɗo rampula ɗan eyyo mon artiste ma préféré Kapi King kono an ka guiné wadden min ala min gom fuurangue kam fuuta to gummiɗa oɗo Fouta hayre law law eyyi a wawi ko dem somo ko goto préféré mo jiɗɗa an alon Kapi King mbiɗa artiste ma o Kapi eyyi kam somo woni to wiyata woni to wiyata somi mo ne kewi ene kewi ko dokka men goto somin haalama sawji Kapi ɓe addata sa to puɗɗortomi quoi ya goto mo ganduɗa hen ha hallam somo goto mo gandudamo mbeɗa andi sawji mo ko kewɗi e haal woni to wiyata rab wona ndiyam mi woƴƴini guire taximan mo ɓeydi filfeltade muɗi yirmaki guerew man ane ɗi MC sipporo heɓe rewɓe nandi wonde melo kan waji kirademe ne heewi rabmoko ne heewi ne heewi to wiyata to yimata betadini kadi Kapi King e usbi gondi force mind ko Mauritaniyeji babaɓe jeeya quoi eyyi soni mo waɗa classe ɗi goto wawa hen soñi mo waɗa classe ɗi eyyi omo classe kanko classe tan ko advice e absent attanam hen ha attanam hen mi wawa reftandema hen quoi artiste ma préféré eyyi joni hanam joni ko waɗi classe ko ok allez wadde message jaɗam ok allez bandiraɓe jeyni ɓeɗe bandiraɓe rewɓe voilà assalamu aleykum aleykum salam madame mbaɗɗa aɗa selli jam tan ni alhamdulillah alhamdulillah no mbiyedɗa Farmata
Tungumida e Fouta men? Galoya. Galoya. Machallah. Est-ce que famata da wuuri musique pulaar? No feewi. Kon artiste ma préféré? Authentique. Awa ko dem son goto ma préféré son authentique di. Son mo yaltina debbo makko rek ne weli machallah. Woni holyon? Mi anda titre normal mais to wer yeccitomi ga ɓerde yiɗi tan koko wowno gati. Anda titre? Ok, merci jaram. Ça va? Ça va Sel. Modum ni? Alhamdulillah. No ɓedda? Sala. An kay ka tohoɗam? Machallah. Tungumida e Fouta? Galoya. Ok, ko aduma ɗo hande placé? Wadde soulage rek par ce que ne wuli trop addi ɗo yimɓe rek ko weltare wadde soulage ne feewi dal ɗum yiɗi addi amen ga hen wadde feehal ɓalli yimɓe dal wono fuurankoɓe foof beltanama jarama. Ok, joni an aɗa est ce que ɗa wuudi vraiment musique pulaar? eyi Gon artiste ma préféré? Boy Jara. Hokkam son goto Boy Jara. wona Son goto Boy Jara. What his goto wonno? nesini Ala hen da? Ay sa haali ha goto nanta mi goto nana. ala yaltat Ala yi kono yiɓi yeɓatla hen. Eyi won hesde ana haala ayi fulanko fof nenen jeemma en keɗima. Galoya naaɓe aussi kadi nen keɗima. e dar seeɗa Gaccemo accimo de onko haala onko ƴeew son accimo ƴeew son. Ok, Galoya min sami jogui sehlaɓe ni? Jogui sehlaɓe? Jeeyam ko Lobali. Lobali woni ko hedde semme sange Lobali. Sali on ko ƴeew accu tohoram ko wala fof e wat kanko hande. Ala on koye yaade de. Sali on ko ƴeewde so mo aɗa fawi so oɗa wiya kadi Boy Jara ɓay an Sali mi yimandema. yam so bodi fo mi fof kala nabamma takadi sarama ɗo aljan mbaɗa wayi fadde ma haysa leel ko mbaɗa foni yodde ma ɗum ko naturel ta dumande dami tel jaranga ma def lu ne ndax mbageel meɗami mi fasuma haysa weel taka maɓe ko machallah non jarama nani mo acca mbaɗon profité. Ok, allez, merci beaucoup. Ok, seeɗama ne wiyete ko Rappula Innovation hamin to YouTube hamin to TikTok hamin partout. Jan tan mbaɗon abonné eyi inchallah. Allez, on jarama, merci beaucoup. Debbo ha joni en ɗo to Malika Place en jahan ƴe oɗo bandiraɗo debbo. Assalamu aleykum. salam mbaɗɗa jam tan a selli ko adduma ɗo hande Malika Place? hande de la yalti waɗugol sorti seeɗa rek en tan goto ari? eyyi ko mine haritaɓe arde sehlaɓe ma. est ce que aɗa wuuri musique pulaar? eyyi no wodi momi andi hen seeɗa. ko holle mo ganduɗa artiste ma? ko Sayfon. a wakkudemi son goto Sayfon. son goto tan? son goto wawi ko seeɗa tan mo wawi mo ko ɗum waɗi. eyyi moƴƴi wona heeso nar ko min tan goto wonɗo heeso. yimɓe ɓe remerce ko ɗum waɗi. wonɗa yimɓe en tan goto. Nare da ko heeso nani ko min tan goto wonɗo ɓe darta ɓe daranimo ni ɓe daranimo. ɓe darde lan kay ko merso. Non won heeso ha less haali ɓe tiri gonɗa koye haalde. I love you to meet you. Ok, merci wonde accuma jahaɗeni a jarama. Assalamu aleykum. mbaɗɗa? jam tan haydara mbaɗa selli? jam tan kay won heeso hucce caméra voilà ko adduma ɗo hande? min haydara dal kam dasina dargol gueeƴ ɓeɗi bowa seeɗa ko adduma ɗo hande e placé? dargol gaay rek ndax mi wayli gaay ɗum ɗum tan kay waɗi profité gueeƴi he. eyyi to gummida hedde? min Tamba gummida. est ce que aɗa wuuri musique pulago? musique pulaɗo eyyi ko kon artiste ma préféré? artiste ma préféré ko hol yon? Sayfon. aɗa wakkudemi son goto Sayfon. son goto tan e Sayfon son ma préféré?
ala ko hes do jonko minta non ko mintane ma hay gohlaa do mintane ma sa haali min gotnana anani won heso nani ko mintane ma hay gotnanta ko alta ho o wontuma o ko wontuma jam galle ma wartam rek onon gardi eh ok mais haalam tan son gotel mi ko heso jon tukko wadan kala tukko kala wadde aysa min ko bi debbo min tan goto wonda resa min debbo goto gondo es debbo wonma debbo min debbo hesa ok wadde mi accuma wadde merci nani a jarama voilà assalamu alaikum badda arselli badda tambe alhamdulillah jam tan min hajja so to ngumida apix to ngumida e Fouta to ngumida e Fouta coupe appel ma o mbiɗa haalde ma halde am eyyi wiyo fat on fadan o fadan to ngumida e Fouta matam wadduma ɗo hannde mbiɗa arɗo change de air an tan goto addo eyyi min gore est ce que ɗo wuuri rap a wuuri musique pulaar musique pular okon artiste ma préféré safaray a way ko dem son goto safaray mbiɗa wawe haalnam son ala yafomirana gongol tito goto jimi tito goto yafomirana goto tan goto ala problème son goto merci beaucoup ay mbawi ɗon teni machallah na ok allez merci a jarama oɗon mbawi ay bandiraɓe konni tan après hande émission men haadɗo hande e gannoɗo ɗo to Malika Plage min gannoɗo henna voilà n'oubliez pas aussi d'abonner sur notre chaîne Rampla Innovation mbasen yeddide pellel ngel voilà amin dans toutes les plateformes TikTok Instagram WhatsApp Facebook et tout même scène même mardi et même heure allez-y merci jarama jaajëf